ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to galle gollodu galle cilugela kon waktu yoni ha e nder galle ceerno hamza moussa gassama to ndulmaji e ko taari ɗum kala ene jiya e gardede kabruji men to leydi sénégal ɗe balɗe kala jayidede leydi sénégal garti ko luural gongal hakkunde ahmadou ba mo ganduɗa ko candidat benno mbokko yakar kame apr hanki o noon to taweteno to Tiwawon wo jofti to Dakar ngam nottade mawɗo leydi ndi oɗo saaha mo gonɗen hoorejo leydi sénégal felliti nadde e dingiral ƴamgol ngam wallide ahmadou ba candidat benno mbokko yakar to leydi mauritanie hoorejo jagorɗo leydi ndi yuɓɓini hanki o batu hakkude jagorɗe muɗum ngam yurnitade caɗele mantiniɗe e nder hôpitauji école aji nokkuji jarduɗi ndiyam kuura e jeereji hay gueɗe ɗe kala ma en ketto musidɗo moon alhassana oumar mboca to leydi mali ngam yaltinde leydi ndi e caɗele niɓɓere laamu leydi ndi felliti ƴettude pellital mahade centre mawɗo no fewi taw ko centre solaire taw kadi maha ɗum ko société mo leydi russie ɗum noon ko to sankoroba ha to bugoni kala to leydi guine konakiri teskede oɗo saaha mo gonɗen ɓeydugol cogguji nguura hulede woto ŋakkugol nguura jeeyi sababu guiliñade altina nde laamu leydi ndi ƴetti pellitala yewde jaltingol gueɗe nguura e nder leydi ndi kene tolno e lebbi tati to nigéria caggal biftogol to kuriga kene tolno e temedde tato suka debbo jamma hanke o hewɓe biftama to hakkunde leydi to kabruji men maraen ha to côte d'ivoire niger kenya mayen jaha to uganda rd congo maroc kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto gonɗe joni jañoɗen jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje avc cardiaque moƴƴiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haa ko tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi mauritanie jokkodirta koye adama ñang ɓuuɗandireɗe boy nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye eliman ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye acca keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama
wi o firtata aadi mo aadondiri e jayinde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari cafrowo yogay ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari cafrowo guittowo dabare neɗɗo kumiɗo donkuɗo kayitaji caɗele dewle poɗodirteɗo laamu kala mum de sa jokkodire ceerno ahmad tidiane diallo ma wi alhamdulillah ceerno ahmad tidiane diallo ko wittiyanke fannu leɗɗe omo jogui leɗɗe cafroje a neɗɗo tuƴiɗo kono ne kadi gonduɗo e ɓandu musoru koyɗe musoje mo seydani memi kono kadi leɗɗe gorago an debbo donkuɗo ɓesnude kala mum de ceerno ahmad tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji holliti ene humpiti ceerno ahmad tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji holto tawete to paris laamorgo leydi france sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno ahmad tidiane diallo ene andina ɓen finoɓe to dakar bas makko ene tawe ɗon woni ɗon ko biyeteɗo abdoullahi diallo ko musidɗo makko on noon mbatta ko 77 714 94 15 finoɓe to diwan dagana ha to rosso kala woni ɗon ko musidɗo makko ceerno ahmadou dia gorko mo leeraɓe on noon sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 ceerno ahmad tidiane diallo ene andina dendagal mauritannaɓe kala finoɓe to noksoɗa ɗo robin kap ene tawe ɗona musidɗo makko miñi ko biyeteɗo ceerno souleymani diallo sa jokkodire makko mawrokke tongode oɗona ceerno ahmad tidiane diallo ene jogui wittoji ɗi witti ko fate bangel leɗɗe cafroje goragu nonne kadi safra kala yogay ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala tenti noon fibron kiis neɗɗo tuƴiɗo koyɗe musoje e ko nandi hen kala funnangue hirnangue rewo e worgo onon kala de oɗon keeɓa beelema mawɗo on beelema noon ko ciggam nangue wulgue diaw e dow moɗona ciggam nangue wulgue diaw ko équipe moƴƴo keɓlaɗo to leydi turki taw koye fannu installation kame fannuji cirtuɗi kala ciggam nangue wulgue diaw e gardogol haruna dawouda ndiaye gorko mo tumbela aɓe jogui beelema mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui congélateur uji taw ko nangue dognata ɗum woni solaire ko nonne kadi aɓe jogui panneau solaire aji moƴƴi battiraji moƴƴi ko nonne kadi ponoje moƴƴe e lampaji moƴƴi ha e gueɗe goɗɗe kala taw ko matériel uji marque turki kame allemagne kala ciggam nangue wulgue diaw so bâtiment maɗa so woyduma so forage ma jardin ma walla guesa ma kala hen ko jiɗɗa wannede installation to banggue matériel moƴƴo ko fate solaire e ko nandi hen kala sa noddiɓe hay so tawi woyduma ko temedere métaire maɓe jaltinan ndiyam labɗam ceerra ciggam nangue wulgue diaw ne rokka moon hoolare hayso on joɓata haaɓe gayna ha jiiya ndiyam nanna junggo e poos gam jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw ciggam nangue wulgue diaw holliti wona koye lewru korka saaha one wuuli kono kadi sa jokkodire congélateur uji mabɓe ma dañ ɓooɗe glace belɗe yarde ɗe cayata law tene kadi a faalaka ni facture sa yiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw tongode mabɓe leydi sénégal ne waɗi whatsapp appel o kadi ne yaaha mbatta ko 00 221 77 566 40 22 walla mbaɗa 00 221 78 842 25 75 tongode mabɓe leydi mauritanie ene yaaha appel e whatsapp kala mbatta ko 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe caɗele moon gassi ha laaɓi ciggam nangue wulgue diaw e dow moɗona kettode kaburuji moon e demgal pula
Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare sappo e tati mbooy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi yonti kumpital men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba kalay mon jiɗɗo rewindade Weltare TV buuɗal yurmeende tarihaji annabaaɓe kono ne kadi kumpital mon e ɗemgal pular jahata koto YouTube tappa Weltare TV walla Weltare ɓiɓɓe fulɓe ma yi toon tengade sa waɗi abonné ma waw hebde kala muɗɗoma lewru korka so tawi darima e kala ñalawma eɗen bismo ceerno Ibrahima Seydou Kane gorko mo Luksayba gorgola hanki waddani men ko farillaji korka hande noon ceerno Ibrahima Seydou Kane nayintoɗa min gandi koye sunnaji korka. Assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum assalam wa rahmatullahi. ceerno Abdullahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe radio Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. So tawi ko sunnaji korka jogui ko sunnaji korka surna gadana ko yacinde tajje so tawi nangue muti. So tawi a yananama nangue muti jawnoɗa taƴa korka maɗa mbasa lelkinade ɗum ko tugnade e konngol nelaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o wi serata yimɓe goni koye moƴƴere ɗon ɗo eɓe jaccina tajje korka. habri hadis o ko Bukhariyu e Muslim e Tirmidhiyu. o wi nelaɗo sallam serata leñolam ngol woni tan koye jaam ɗon ɗo eɓe jaccina tajje korka so tawi nangue muti. e Anas yo welede Allah wone makko o wi nelaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam o meeɗa julde futuro so wona taw o taƴi korka ko adi ɗum. ndeke noon en gandi ko hadema julde futuro a taƴat korka ma ka. so tawi a taƴi korka ma ka nde puɗɗoɗa julde futuro hay sinno noon ko gooɓa wobre ndiyam ko ɗum ɓuuri moƴƴude ko ɗum ɓuuri yiɗede ɗum koye sunna jeeya. e habri on ɗon hadis e ko Tirmidhiyu kadi o moƴƴini hadis o. e sunna tataɓo o ko taƴirde ko hecciɗi walla taƴirde tamoroje walla taƴirde wobre ndiyam ko ɓuuri moƴƴude fof noon e taƴirde ko hecciɗi ko mbiyeten firwi ko ɗum ɓuuri moƴƴude taƴirde. so tawi a dañani firwi o taƴira tamoroje, sa dañani tamoroje a dañani firwi a dañani tamoroje taƴira ndiyam hay soko wobre. o wi ene yiɗi kadi ene yiɗa kadi taƴire tati. so tawi ko firwiji ƴakka firwiji tati. so tawi ko tamoroje taƴirɗa taƴira tamiroje tati walla tamoroje 5 walla tamoroje 7 ko ɗum ɓuuri yiɗede. o wi so tawi en tugnima e konngol Anas bun Malik yo welede Allah wona makko o wi laatinoma nelaɗo sallam ene taƴira ke firwi ko adinde o juulata. so tawi ɗum ala o taƴira tamoroje. so tawi ɗum ala o wooɓa gooɓe tati ndiyam nde fuɗɗo julde e futuro. so tawi ko sunna tataɓo o ko duwade nde saaha nde taƴata nde. sabu nelaɗo sallam so tawi en taƴatno omo duwotono o wiyanno ko oɗo duwaw allahumma laka sumna wa ala rizqika afɗarna fataqabbal minna innaka anta samiul alim. habri hadis o ko Abu Dawud. omo duwotono oɗo duwaw ndeke noon so tawi aɗa taƴa duwade nde ene moƴƴi. ɗum ko sunna tataɓo o. sunna nayaɓo o ko hejjade. neɗɗo wiyatani hejjota ko ala. hejjade nde ko sunna. ko hejjade nde o noon ko caggal wattande le jamma ganniyoɗa gonɗa koye horde kejjoɗa. sabu tugnade konngol sallam o wi serdata korka men e korka kerecieji ko ñamde wendoɓe nde. habri hadis o ko Nasaiyu e Abu Dawud. e ko ɗum serdata korka men e korka kerecieji ko ñamde wendoɓe. ene woodi kadi to hadis kadi to nelaɗo wi kejjoɗe kejjari barkene hen. habri on ɗo hadis ko Bukhari e Muslim e Tirmidhiyu. ndeke noon en gandi ko ɗum ɗo woni sunnaji. sunna joyaɓo ko leltinde kejjari goppa ha jamma o woɗɗoya nde puɗɗoɗa hejjade. a hejjotako e nder jamma he tan mbiya ka kejjiɗo ala. kejjotoɗa ko gila jamma o hankkadi daari gasde.
o wi nela sallam wi serani leñuɗam ngol koye jaam tan ɓe goni ɗon ɗo ɓe jaccina tajire eɓe lelkina kejjari. ɗum noon jafoɗon ɗaccon hakke Ibrahima Saydou Kane ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. ceerno Ibrahima Saydou Kane golle ma jooɗi peewi namdoɗa Mouhamadou Ibrahima Sow kam acci kejjari wonno rowane o meeɗi hejjade laccire haako kono ɗo wattidiɗo ene tampinimo no feewi hejjade noon ɓayde ko ɗum ɗon nela sallam wi teddine kejjari kono kadi so nangue muti jawno ɗe jaari ndiyam won hen mbiyata kene lelkino beelen mbiya ko jambareɓe jambaragal ala e korka firti tan so nangue muti tan yolko hunde reeduma ɗum woni lawol jambaragal wona ɗon a fawi kabruji men ɗemgal pular ɗeɗo henna balɗe kala mbiya gay médiaji leydi ndi Sénégal woyɗi kay ko bindata kalata ko luural gongal hakkude mawɗo leydi ndi Sénégal kame Ahmadou Ba candidat Benno Bokk Yakar ɗon noon ɗo hewɓe garte bindanɗe mumen Amadou Ba wallitaka to banggue o campagne walla nde fonnoɓe kay yiidede makko jiidaka e makko guila ni to banggue koppareje ha e banggue wallidde goɗɗum kala ɗum noon hanki o mantinima no feewi no feewi ɗum ko caggal hanki o kanko Ahmadou Ba nde o tawa toon to tiwa wonam ko toon noon o ɗacci campagne makko gam fatude Dakar haaju keñoraɗo holliti jayde nde noon o joɗodima e mawɗo leydi ndi Sénégal ɓe jewtidi toɓɓe kewɗe hono Amadou Ba wiyanno e kala saaha ala kala caɗele gonɗe hakkude mum e mawɗo leydi ndi caɗele gonɗe ɗon tan ko caɗele ngala ɗon ɓin konnguɗi noon woni e kala saaha ɗi jaydiyankoɓe keewi yaltinde ne kaala ɗum ko wala ɗum ko noon ko ɓoyani ko en ji jayde Sénégal holliti wonande kanko horejo leydi Sénégal on président Macky Sall o felliti oɗo saaha ɓeydande dadugal Amadou Ba ha tekka kankone nadde e duɗal walla mbiyen nadde ni e dingiral bawɗi ƴamoɓe taw kadi ƴamanta ko Ahmadou Ba ɓiɓɓe gendi leydi ndi beele kay wonande Ahmadou Ba ene wawa ƴettude lefol gardidi leydi ndi keddotoɗen koye leydi Sénégal ko ɓoyani ko en keeɓi télégramme accident musɗo baɗɗo toon to diwan Kédougou to Sareya accident o noon waɗi koto massa waɗɗani wuuro wiyetengo Bembo on accident noon kene fota wonde pittali jeetati keddima hen goto ko cukalel nayo ne tampina feewi ɓen gañiɓe ɓen noon ne tawi hakkude wuurɓe e maaɓe jayde noon ya ñakki no feewi ma en gartoye oɗon kabaru hôpital Dalal Jam hanki addama ɗon tigguyel jibinagel ɗon e ɗon ngel noon ngel jibina walla ngel hocca koto cité Aliou Sow mo Guédiawaye Golfo taw kadi ngel hocca koye mbalis e hoore mum ɗo mbalis weddete ko ɗon ngel hocca angel wuuri noon ko police addi ngel to hôpital mo Dalal Jam hôpital Dalal Jam noon ko toon ngel adda angel wuuri oɗo saaha noon police holliti udditi losko walla udditi wonande losko no feewi walla udditi demal ngam wawde gollodirde finoɓe e ɗon ɗo ngel huccaɗo beele kadi on baɗɗo ngal baɗal wawa jagguede kangel noon ko ngel dewel taw kadi ganduɗa holliti ɗum ko Adja Astou Mahon on holliti ɗum ɗon taw koye sifande oɗon hôpital jagorɗo pétrole mo gendi leydi Sénégal Antoine Diome waɗi hanki jillu mum to Sangomar o holliti hayso tawi woni tardugol ƴeññingol pétrole fonno latade koye 2023 kono kadi ɗo saaha wawi dirtinede gam ngakkugol gasde golle ɗe kono holliti ene gasa noon ɗo e lewru mai ha e juillet kala ke fate banggue pétrole ma waw yaltude no hannirta ni hen gartaten koye jaydiyanke ma Jabal Diagne noon holliti e nder windande muɗum Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye ene mbawi hande alarba ko hiiri ko kala jalta kaso koye windande makko yogay jaydel noon cakti ɗum e windande makko holliti ɗum ko hanki caggal nde état de Sénégal kañumne itti ko rewruno Sonko ɗum ko caggal wonande juge tawete to Ziguinchor nde wino kay Ousmane Sonko yo inde mum artire liste électorale ha yetti to Dakar kala pooɗe ndure noon waɗino hakkude avocat ji l'état mo Sénégal kamɓe ɓen ɓe Ousmane Sonko jeyino sababu noon l'état hanki kañum itti ndeɗon yowre
sirti hande o Ousmane Sonko ko ñaawano ngam kumtimas ko fate bange Adji Sarr ɗum ittama ha laaɓi kono ɗo saaha inde makko ne wawi tawede e sumgoji leydi Sénégal siftinde mo noon loi Amnesty International yafodirde yarlodirde wotanoma toon to suudu sarɗo yeeji ñande alarba jewtuɗo hande waɗi yontere hewɓe noon ne tijji ene gasa ɓen taweteɓe cuuɗi kasoji ma mbaw a yaltude keddotoɗen koye leydi Sénégal garten koye campagne 19 candidat hande o taweteɓe nder leydi ndi Sénégal ɓene tawe to Thiès ɓene tawe to Tivaouane ɓene tawe nder Dakar ɓene tawe to Fatick woni hen jeehi ha toon to Saint-Louis kono ko ɓuuri hewde mabɓe kuni tan ko ma ballita jeunesse o ha jeunesse o ɓuura wawde darade kono kadi woni mabɓe artuɓe to banggue so tawi keeɓi lefol laamu ma mbaw kay ittude kala sifande ko fate banggue awo wawa ƴellidde awo wonande ɓiɓɓe gendi leydi Sénégal ɗum ko Mouhamed Boun Abdullahi Dionne e woɗɓe e kala taweteɓe e nder ɗin a humaji jarriba keddoɗen koye leydi ndi Sénégal jaheten ko ton to plage a Jembereng place Jembereng noon hanki o ko laana yuwi toon neɗɗo goto wasi hen fittanum goto noon porté disparu on noon suwa taw yiitede cellal ɓalli to wuro Guédé village Guédé Santhié ballal ngam wawde kay lahatade walla mahatade fewnidde to banggue kaɓirɗe celluɗe ha guure ɗe mbawa hebde kay to fade banggue cellal ɓalli timmugal on finance kene tolno 230 millions 230 millions temedere capanɗe millions ko préje franc CFA taw iwi koye ballal leydi Allemagne holliti ɗum noon wonande ko adjoint maire woni Hassan Seydou Sall holliti noon ɗeɗon golle maɗen duumo 2024 ha 2026 ngam wawde ƴellidde wonande safara ɓalli hakkunde Guédé Santhié kame Guédé village keddoɗen koye cellal ɓalli to cellal ɓalli jagorɗo cellal ɓalli woni Marie Khemessa Ngom Ndiaye hanki tawama toon to Saly Mbour ɗum noon ko yidde uddide mo toon taw ganduɗa ko safirdu mawdu no fewi to banggue sifa fannu ophtalmologie taw koto banggue guite Swiss Vision woni inde mum Swiss Vision Sénégal ɗum noon koto Saly Mbour taw kandi en ñiɓirde ganduɗa mande wona ujunnaji 3 métre carré ko wona ɗum ko noon ko préje baɗaɗe hen ɗe ma wonoya milliarduji 3,5 ko préje franc CFA taw kadi ganduɗa ko hôpital mo martaba naye ɓiijo mbawɗo safrude ko heewi ko fati e guite Ker Mbaye Fall kene tolno e 1 kilo drogue woni ko yiita taw koye oto beddaɗo ɗum noon ko police wonnoɓe patrouille taw mbaɗi ko civil ko ɓen mbawi yiitude ɗum oɗo saaha noon losko ene jokki e oɗona sifa ha ɗen gueɗe kala ɓuura wawde rewde lawola keddotoɗen koye leydi Sénégal jaydiyanke Mati Saar Dieng accitama kaso caggal kay nde waɗi lebbi 11 ɗum ko caggal e windande makko noddunode fitinaji e seppoji eɗen gueɗe ɗum woni ko nanguiranno o nangano ko gila lewru mai 2023 hanki noon o yalti kaso paɗen ko toon to wuro Madina Gounass caggal jigol lewru hanki o wuro teddungo fuɗɗi lewru korka ceerno Ahmad Tijane Ba mo Madina Gounass waɗi haalnuma en ketto musidɗo men Ahmadou Samba Lotto Madina Gounass. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullahi Saar mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓe fulɓe andudinma Sar Abdullahi Saar kabruji men ɗo e nder tottungo Madina Gounass. Allah nawni wuuro tottungo Madina Gounass e takki ɗum eko tar ɗum ha hunde e nder leydi Sénégal koye talata hanki o ko nden tigui wawi wiye fuɗɗede kaɗo korka hikka alhamdulillah min korka noon fuɗɗirama e dow jaam e celal kisal Abdoulaye Saar ceerno Allah Ahmad Tijane Ba haalima to jol Madina Gounass o wawi wasiyade e wajade kono e siftinde julɓe
holko woni korka holko addi korka kono kadi a neɗɗo holno poɗɗa waade e lewru ndu holno poɗɗa sifra lewru ndu ha mbawa timminde korka ma e dow jam e cellal kisal ceerno yamri dennangal poɗɗo hoorde mo cellal mum rokki ɗum e hoorde yo hoore ha timma tawgal machallah mo ganduɗa kadi so gantu ari kono ɗanngal ko walla sellaɗo kono ndeen on kadi en wawi tajje kala nde ɗanngal gasi walla cellal ngal arti ha timmi anni goɗo wawa jokkude korka muɗum ceerno ɗiɗuma ceerno yamri ceerno kadi kadi ɓeydi hen ko yaaji wawi hen yaññade e nder lewru ndu hol neɗɗo foti waade e nder lewru ndu tawgal machallah bandal kadi mbiɗa weltare kono keeɓe hen ɓeydade no fewi sera Abdullahi Saar guila to jeereji ɗi guila to banggue kadi gollorɗe guila to banggue nde ganduɗa kala nokku mo ganduɗa yeeyoɓe liɗɗi yeeyoɓe guertoɓe oɗo saaha goto kala holliri en yiito hen hoore mum no fewi nde noon bandiraɓe ene ngal hen no moƴƴi noon lewru korka ko lewru yurmede ko lewru tedduɗo wadde galleji ɗi kala alhamdulillah rabbil alamina kala hen gal ettoro ñamde koko moƴƴi ñamde ko waɗi vitamine ñamde ko ñamde moƴƴude nde wonno ñalude guila subaka ha hiira a ñamani a yarani wadde pitti so woni Allah nawni e taƴama jamma ari wadde moƴƴi ko joom taw hen ñaama walla ken yara taw ko waɗi fayida sanne ɗon gasata Abdoulaye Saar oɗo saaha mo kalten dendagal leeɗe 19 e nder wuro Tudungo Madina Gounass kala leegal en jogui tafsiraji ɓen ko ɗiɗi ɗen ko ha tati wonayi leede ko mawɗe kono nasrullahi e sifaw wadde tafsiraji ene kewi hen oɗo saaha mo kalten kamɓe kala eɓe tafsira julɓe en gara ene ketto sobatakal machallah e wonɓe ganduɗa sara Abdoulaye Saar ɓe ganduɗa kañum tafsirta betewo ɗon 1 heure wonande ko rewɓe leegal ngal so 10 heures juulam ɗon jama ɗo worɓe kadi tafsir taw neɗɗo goto walla subaka walla kadi ñalawma tawkal machallah noon worte ha korka ma e dow jaam e celle Abdoulaye Saar mi saminima juurimama no fewi ko musidɗo moon Amadou Samba Lo ɓe Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓiɓe fulɓe andidima Sar Abdoulaye Saar Amadou Samba Lo to Madina Gounass golle ma jooɗi peewi kala kay gonɗo toon to Madina Gounass teddungo e ko taari ɗum kala en mbiɗum Ramadan Mubarak e dow indema ceerno Amadou Samba Lo a uddi kumpital men ɗemgal Pulaar nder leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie hoorejo jagorɗo gendi leydi ndi woni Bilal wuldu Mashuda hanki yuɓɓini jonde hakkude mum e jagorɗe muɗum ɗum noon ko yurnitade caɗele mantiniɗe e nder wuro lamorgo ngo woni Noksoda guila to banggue boɗi ɗi école aji ɗi cuuɗi safara ɗi jardiɗi ɗi ko ɓamɗam gueɗe parɗin fannuji kala jeereji ɗi ma en ketto musidɗo men Alhassane Oumar Mbothia mi salminima en calmitima Sar Abdoulaye Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabuji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o ko tonguɗen hen gardiɗo hono jagorɗe leydi Mauritanie Mouhamadou Wul Bilal Massoud oɗo wi batu hanki mobare 12 lewru ndu gonɗen ndu gam kay hono ƴewtade gonka ɓesgu leydi hono Mauritanie to banggue jangde safara ndiyam eko yowiti e ya garta hono no wiri hono gardi hono leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani ɓe tentini noon ɓamde kadi hono peeje hono palorɗe ko faati noon e gonka taw kadi ko ɓesgu leydi hono Mauritanie jagoɗon hono leydi hono Mauritanie ko yowiti e ya garta o wawi wadde kay jillu makko toon to Carrefour moɓe noddita hono Bamako lawol pagol toon to Rosso Mauritanie ene wayno hono yaltirde nde ene wayno ko toon tigui pam o waɗa ɓe wawi wadde loyde ko fati noon e gueɗe technique ƴewde camion ngaji tawde ko charge ko teddi mbarema mbaw rewde e dow hen ɓe ƴeewa mate kay oɗo pom ene wawi nawde kadi ɗin camion ngaji tawde ko dimdi kadi ko teddi mate mbawi rewde hen walla ala ene wawi noon ɓe mbawi kadi kono ƴewde ɓe mbi wono juutendi noon pom o ma won hono temedde ɗiɗi hono métre ko ɗum tigui won juutendi ɓe mbawi tigui wiide wonde pom o ndeke noon ene wawi wadde wonɗen gueɗe kolaɗo kuuɓal jagorgal gueɗe nder leydi Mahfouz Wul Ibrahim wi gaɓogol leydi ndi ɗum noon woni ɗum noon e woteji ɗiɗi eɓɓi fodde kay baɗoji e nder lewru kadi tawde ko korse ene wawi uyi gaɓogol ɗo fuɗɗoto ko ñande 14 lewru korse wote o noon wawa waɗede ñande 29 lewru korse fandu arde ko yewti noon ɗum ko yewti noon ɗum ɗon ko yeeso ardiɓe syndicat ji ni ha e rendu hono civil e ɗum noon ko caggal nde wadde e mabɓe hono batu o wawi kadi hono haalde ɗum
Fatimetou Mintou Khatri kanko de ko gardiɗo CSA o yewtidi e Alexandre Garcia ko joɗaniɗo leydi hono France ɗo e nder leydi hono Mauritanie e ko yewti e ɓeydude moƴƴudirde jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe jagogal leydi hono Mauritanie ko yewti e jawdi o wiide kañumne ma uddir nokkuji taw ko 19 taw ko nokku ngam wadde hen jeeyirɗo mum taw ko tew taw fadade noon ko coggu ngu mate kay ma wawa fade kono o ustade ene wayno ha hande de ko ɗo e nder leydi kono Mauritanie Sar Abdoulaye Saar ko yewti kadi e ɗin wotteji baɗoji ɗo ɗi ene wayno noon candidat ji kay jeetato kay puɗɗima kay kono andede on kay gardiɗo on leydi ndi Mauritanie Mamadou Cheikh Al Ghazouani ene e jeeya e ɓen ene wayno kadi ko nande sarɗiyanke kono Birane Da Wul Abeydi kanko de o saaha ni so tawi no wutte makko sarɗiyanke koko itta e wonde gueɗe makko koko pour yurnede kono noon amo jeeya noon e ɓen yiɗɓe kay addade kono noon mate ma ɗaccuma o yaha walla ala ɗon de ko namdal woni ɗon ene wayno hono oɗo taw ko sarɗiyanke taw ko landa hono Fride biyeteɗo maître El Id Wul Mbarek ene jeeya hen on men kadi wonde ko taw candidat taw ko présidentiel biyeteɗo Mouhamed Lamine Wul Wafi kanko de o dañno e ɗin wuteji ujunaji ɗe 19 ko ɓolum piccal 4 e nder temedere docteur Khadijatou Mintou Sidna ene jeeya hen Bilenda Fall taw kadi kañumne ko femme d'affaires taw ko ɗo e nder leydi Mauritanie ene jeeya e ɓen ƴamoɓe Moussa Bocar Mohamed ɓurɗo lollude kono guelongal ba ene jeeya e ɓen caggal kadi nde on kañumne wi wonde yurnima e politique o kadi dañi hen kadi kumpital mawgal fodde duuɓi 35 ene woni hen ɗum noon addini ɗum kañumne yiyande mum ko wawde kay jeeyede e ɓen ƴamoɓe kadi kono leydi ndi on Kane Hamidine on kadi ene jeeya taw kadi koye e ƴamoɓe taw kadi ko parti taw ko parti kadi indépendant ɗum noon on kadi ene jeeya e ƴamoɓe ɓe Sar Abdoulaye Saar ko ɗum de tumɗuɗen habaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie taw wonno koye dande musidɗo moon Alsane Oumar Mbocci gorko mo Sar Dogo ngam weltade Ayawood TV. Alhassan Oumar Mbocca golle man jooɗi peewi oɗo saaha leydi Mauritanie teska toon ko yoga e nokkuji ɓeydugol cogguji nguura landa bolok holliti oɗo saaha ɓesguji muttanaɓe ne cuufri no feewi ngam teskede jeere atta hewɓe finoɓe toon erima autorité o nde wata walludeɓe oɗo saaha kala ko memɗa kay sa renaki tan mbiyata ko ay bayam picca junggo wonande kay ko piɓɗa walla ko mofɗa ko wawata hebde ɗum ɗon haydara météo mo leydi Mauritanie hande tintini ɓiɓɓe genni ndi wonande takkomaji ɗe ma irɗu no feewi waɗa poussiére mawɗo no feewi kono kadi ɓe dentina yimɓe dongnoɓe otoji ha yimɓe kala ha tenti noon ɓen joguiɓe ko wayno ñabbuji a kornika sen giwi Alhassane Oumar Mbocca to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali gouvernement mo leydi Mali ƴetti pellital siggitade nangue beeɗi nangue beele kay wawa rokkude gendi ndi kuɓɓam timmuɗam ɗum noon ko caggal kaldigala hakkude mabɓe leydi Russie wonande noon oɗon sete gardiɗo on société toppitiɗo ko fate banggue siggitade beeɗi nangue ha wawa kay rokkude ɓiɓɓe gendi leydi ndi to banggue kuɓɓam yillima e nder leydi Mali ngam mahde central solaire mawɗo no feewi ɗum noon ko toon to Sana Koroba ma waɗi toon kene foto wonde 150 méga kilowatt ko noonne kadi ha toon to Bogoni onne kadi ma waɗi toon 150 mégawatt ɗum noon ko beele wallude leydi ndi ha yalta caɗele ngol mahagol noon mangol duumo lebbi 12 woni tan hitande tengurengu lewru korka e nder Bamako lewru korka e nder Mali wonande colonel Assimi Goïta waɗi ballal wonande hewɓe kay andaɓe ngala doole so tawi waktu kumtari yonti kewi tan ko yarde ndiyam juula gayna heddo jooɗo jiima e barme ɓolo tan taw ko pattowo yaltini kene fotto wonde maaro yonka kene wondi e gawri e sukara e nebam e kosam ene wondi kadi e patuji ngam wallide ɓen so yeehi ha waktu kumtari yonti beele ɓenne kadi mbawa yitade koye mumena hakkude leydi to wonande groupe wallidiɓe Ansar Islam wal Muslimina yaadiɓe Al-Qaida kene fotto wonde pittali nogase mabɓe teɓɓitama ene hen kadi mawɗo mabɓe biyeteɗo Ahmed Moussa ɓurandeɗe Amira
ɗum noon waɗi koto wuro wiyetengo tin tafkaɗa ko toon armée leydi ndi holliti teɓɓiti pittali a maɓɓe sengiwi to leydi Mali koto Guinée Conakry paaɗena Guinée Conakry noon hanki o ko seppoji gulɗi jaw mbaɗi to Kindia ha e nokkuji kewɗi kala dañi noon sukaɓe ɗiɗo fellaɓe hen waɗi noon hewɓe gañiɓe hen kamɓe noon jeyno ɗen caɗele ko fate banggue kuura o no kuppirta ni ene ɓurti no feewi fandare mabɓe ko laamu ngu nde waɗata hen dadugal timmongal beele kuurani heeɓe état mo leydi Guinée haaɗi jaltingol yogay gueɗe nguura e nder leydi muɗum faade leyɗele hoddiɓe mum gam teskede coggune seeri teni kadi ko fate banggue gueɗe guuraɗe koko jogori ngakkude so tawi ene jokki yaltinede yeeyede ko fate banggue ɓen duwañeɓe noon hettuɓe keeriɓe kaɗama yamirde ɓeɗon yaltinde ɗen gueɗe ko wayno wonande ko wayno ñamako kanje tomate nonne kadi iñam manioka gueɗe patuɗe ɗin fannuji kala ko nonne kadi wa banana taw ko banana alako o e hoore mum ɗe gueɗe kala kene tolno e lebbi tati woni katgol ngolɗon to Nigéria caggal biftogol kene tolno e temedde ɗiɗi eko fawi taw ko écolière kame lycéenne ɓen biftonoɓe toon to Kuriga ene tawi nder état mo Kaduna ɓen noon hande jiitaka taw kono laamu leydi ndi moɓodiri beele kadi ɓen mbawa yiitede on bonini duke gasani jamma hanki o wuro wiyetengo Buuɗa toonne kadi ko worɓe joguiti maɓe gonede 60 gorko joguitiɗo ɓen jani wuro ngo ɓe pelli hewɓe kay ha kalji no feewi hewɓe kay wondunoɓe suddi men kala leeli ne ɗaani ne kolla faaro ko ɗon tigui bifta kamɓe kala ɓe nawa ko nawa ko noon andaka kono ne heewi no feewi nde armée ndi arata taw kamɓe naati ladde ɓe jeehi ha ɗo henna andaka taw hol toɓe nawa keddoto ɗen koye Afrique jeheten ko ton to Niger délégation Amérique naaɓe joomen martaba toɓe mbaɗi jillu mumen to ñame lamorgo leydi Niger ɓe dañi jododade hoorejo leydi par transition won Abdourahmani Tahani ne wonde hoorejo jagoɗo leydi ndi ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no feewi siftinde moon Amérique yowino kala ko fate banggue gueɗe balle e gonagal muɗum e nder leydi Niger ɗum ko on kuddata bannoɗo nogas e jeegom lewru juillet 2023 oɗo saaha noon ɓe garti e sifa mbaadi ngam ɓeydude jokkodiral hakkude mabɓe to Côte d'Ivoire jaagoɗo jeeygu leydi ndi woni Souleymana Diarra Souba waɗi jillu hanki yogay jeereji tawiteɗe Abidjan ngam yewtidde e makko ɓen yeeyoɓe yurnitade cogguji ɗi kono kadi hulede woto nguura ngakkude kono teskede kala saha wonande prix ɗi ne ngabba no feewi o foti toon noon balle mawɗe kono kadi o holliti ala kala ko ngakkata nder leydi ndi to Kenya yowi kala kaldigal ngal nandirono caggal sifande wannode yontere yawtunde hakkude hoorejo leydi Kenya woni William Ruto kamene wonde hoorejo jaagoɗo mo leydi Haiti mo ganduɗa acciti golle mum hanki o wonande leydi Kenya Nairobi fandare mum ko neldunode ujunere koninke mo hinde police kono ɗum Haiti nder leydi ndi Haiti kisa ɗum ko caggal nde hoore jaago leydi acciti golle mum kono kadi ɓen finoɓe to Nairobi hewɓe ceppino wonde ngala hen hay loppeta nandiral hakkude RDC Congo Rwanda woni koye ɓattodirde ɗum ko caggal koyɗe jaam jagorɗo mo leydi Angola jagorɗo affaire étrangére mo leydi Angola nde waɗi kaldigal koyɗe jaam oɗo saaha Paul Kagame hoorejo leydi Rwanda jaɓi joɗodade e Félix Tshisekedi hoorejo leydi RDC Congo kono nden jonde noon date mum holliraka taw beele kadi jaam e kisal ene wawa artude nder ɗen leyɗele kora ɗum konon leydi Congo tuumi ko leydi Rwanda kañum woni caggal rebel M23 hande o waɗoɓe boneji kewɗi e nder leydi Congo to leydi Maroc roi Mohamed VI yamiri neldugol ken tolno 4 tonnes taw ko nguura faade toon to Gaza ha toon to Jérusalem ɗum noon ko yidde wallidde
wonande ɓeena finaɓe toon wi jaagoɗo affaire étrangére mo leydi a Maroc joolam jaɓeeri Gaza balle ene laawola ɗon ɗo loni yiɗi kay addu toon bateau mawɗo no feewi kene fotto wonde 200 tonnes taw ko ujunere ne fota tawede toon 200 tonnes taw ko nguura woni hen ɗo teska hande o sukaɓe rewɓe kame yimɓe kala goni koye caɗele kaya mbeya mawɗo no feewi to banggue nguura on bateau noon ɓoyata ma yetto toon to kaggulaɗe mo Gaza subaka hande o ko Palestine naɓe ɗiɗo mbara toon to Jérusalem ko subaka hande o hen goto komo duuɓi 16 goɗɗo komo duuɓi 23 itti pittal mabɓe ko kure taw kadi ko ɓen dadi ɓe leydi Israël jofiɓe ɓe jinno wadde koye jangu mabɓe faade e police leydi France horejo leydi mum Emmanuel Macron holliti jamma hande o ma huccodire ɓiɓɓe leydi ndi ngam wadde haalande mum ko fate banggue nden kay kisala to Ukraine siftinde moon hande o koɓe joguiɓe pellital ngam yidde wiide balla Ukraine beele daña polgu e yeeso Russie leydi France ne woni e sunare mawde no feewi ɗum ko subaka hande o jaltugol aduna on biyeteɗo Philippe de Gaulle taw ko ɓi général de Gaulle yaltira ɗum ko duuɓi 100 e duuɓi ɗiɗi ɗum ko subaka hande holli ɗum jayde AFP taw ko gouvernement mo leydi France to États-Unis de Amérique galle danejo holliri ma yaltin kene tolno e 300 millions koppareje dollar ɗum noon wattete ko matériel nelde Kiev beele wawa dartade leydi Russie oɗo saaha a gonaɗo Vladimir Poutine waɗi hanki haalande muɗum o joofima peɗeli wonde occidentaux ji yo dañ ɗo kaaɗi o gijimamaɓe so tawi kay jiɗɗon tan ko haare omo heebi to banggue haare nucléaire kono kay kala nelduɗo koninke mum toon to leydi Ukraine yo andu kam ko kañum addi fiyande bonde nde ñifata tene kadi ala kala ko nafataɓe haydara e wiidemo wonande maɓe jokku fiyande maɓɓe toon to Ukraine haɓe keeɓa pandale maɓɓe jagorɗo mo leydi Russie holliti hanki o fedde wonande leydi Ukraine taw ko jeeyaɓe Russie wannoɓe janguji men heddoto keerol hakkude leydi Ukraine kam e Russie ɓen kadi mbawi dartede puusa ha duttiti toon to leydi Ukraine musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno ko aranno men kikiɗe hande o kumpittal men e ɗemgal Pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon kiɗo moon sehili moon Sar Abdullahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena